mi jangi mais jangde nde woɗɗani 89 mi taccide tanam événement ari nden ɓe jogui 6 ans mi yaade makko wuuro no wiye Ndioum kamɓe ko toon ɓe jeeya bammakko toon jeeya no min jotti Ndioum kanko ari tan ko hankkadi haydara o ala ko dawde guese woni liggey makko donc min mi ummoto mi dawde makko so erama gadunol mi ummoto mi ɓorno padam o findina amen min dawa guese so min gari ha salatu yonti taw min keeɓi feccere gamaji min juula so min gayni min kontina so min jeehi min ndema so min garti so woni 2 heures min ƴettir bagage uji amen min garti so min garti a sottat a irfat a unat pawa barma gona e defde mi ƴetta paana mi fayi woyndu ɗon puɗɗirimi ɗum ɗon waade noon heeɓi dumunu mo ganduɗa e événement he miñiraɓam ɓe bammaɓe wara no bammaɓe warande joni e événement mbeɗa woya jaam mbeɗa woya ñalam mbimi tanam joni mbeɗa ñaaguima gonko an nehi kam min mbeɗa yiiɗi goppa kam mi yaha mi walloya nenam par ce que omo tampi omon de sukaɓe en même temps ko jooɗiɗo nden woni tanam hokki kam autorisation yomi yaha ndewmi hayre mbara garmi naccat nden a waare o directeur os il faut tartoyɗa par ce que taw ɓe udditani frontiére uji min tarti min gari ɗon fof mbeɗa famɗi no jottimi nenam wi kam ko mukko mami jangga a janggat a bonnata jangde ma mbimi comme joni ko vacance gonɗen oppo mi yaha wadde mi liggo somi ligguima so vacance o paari mami waw arde mi dañ fourniture miñiraɓam e min comme ça min mbawa continde jangde donc jaami mbaɗmi ko mbinomi ko nenam continue henete jaaɓi jaami ligguimi 2 mois ɗi kam mi neldamo joɓatemi ko ujunaji jeenayyi e temedde ɗiɗi uguiya temedde ɗiɗi guittatmi henete ujunaji jeenayyi ɗi mi neldamo lewru battidiɗo on hen codmi fourniture am e fourniture miñiraɓam kodmi jotti mbaɗmi entré en 6e dañmi jangguinanno kam de passage ko monsieur Mamadou Bouba Gaye promotionnaire Baba Mal Podor Naju donc ko ɗon mbaɗmi entré en 6e dañmi wiya mi hawli dañi d' accord min gari mi yi gartumi ñaaguimi nenam mbimi nenam oppu mi yaha mi liggoyo comme ça mi wawa dañde ko préparé tade ko collége paami min e miñiraɓam e kadi mi wawa nanggandemo seeɗa nenam hokki autorisation kadi yomi yaha duttitimi jaami prépare mi scolaire amen foof min e miñiraɓam min gari gar ha heddi tan arde ƴettude billet d' entrée je ɗi ɗon min kay min tawi waɗama Fatoumata Minta Laali min ko Fatimata Ly mais ɓe mbaɗi Fatoumata Minta Laali mais matricule am e foof gonga foof kañum woni ɗon e mais inde nde change a directeur amen wi wawa wonde maître am monsieur jangguinɗo kam o wi wawa wonde par ce que on no andi min déjà ko gonmi capable hayso waɗanno hunde e tableau avant mo gayna min mi trouvat ɗum o haala o ƴetta o haala hunde foof o wi kam ko jiɗɗa wonde sa mawni mi wiyam min commerçante o rewta kadi o haala kadi ko jiiɗi haalde donc ko noon jangde nde bonire mbimi taw tan min momi wattoya en 36e mi yahata préfére komi yaha mi waɗoya bindande walla waɗoya hunde komi jooɗo mi continue jangde découragé mi kam fof ɓe ndewi hen mbi mi woppi ko nden goppumi jangde paami Nouakchott no jettimi Nouakchott nde mbeɗa liggo mbeɗa yooɓe 9200 duttiti même place to gonnomi ɗo 9000 ɗi mi nelda nenam ujunaji jeenayyi ɗi ujunaji temedde ɗiɗi mi heddoro ɗum so mbeɗa yaha mi yarat koyɗe so mbeɗa jippo mi artirat koyɗe kono nde wonno ko jibnaɗo mbaɗantumi kadi mbeɗa andi kadi ne famille mo jibinami o kadi hewani doole kono mi sali tan no garmi ha école o ha wajiɓe mbi ɓe rectifie yomi artu pour mi ɓamta école o mbimi non hankkadi mi ƴetti oɗo décision hankkadi mi wawi ruttitade caggal koye ɗum ɗo tan contintumi par ce que déjà mi yi ko nanggumi hen ko miñiraɓam ɓe noon pusmoɓe mbimi jangge tan min mi wone liggade onon gonani janggude ko ɗon puɗɗirimi hamme mbeɗa yaaha seeɗa seeɗa ha dañmi hen hunde mbimi hankkadi mbeɗa yiɗi nadde e tontine goto no woni ɗo min piyata lewru foof ko ujunere somi yoɓama mi itteno ujunere nde mi fiya ko heddi ko mi nelda nenam fami ha mbawmi dañde hen hunde mbeɗa fewna cuuraye mbeɗa ekkima gobde nappuji somi paari mi waɗat mbusuji am mi welno mbeɗa yaaha mbeɗa yeeya somi wottima mi yaha mi yeeya hen mi daña hen ɗum ɗo sahaɓe ñamlo sahaɓe jooɓa henet somi arti l' essentiel ko yomi dañ hunde tan ko gartirmi e gallo no pamirta continue mi noon machallah ha ɗum ɗon continue mbawmi dañde hen atelier ji ɗi mbawmi wattude ñodde kadi mbeɗa nawa caggal leydi mbeɗa yeeya mbeɗa yaaha mbeɗa arta ha hankadi ha tolnima jaaɓi ha tirde